bandiraɓe tedduɓe fulɓe, caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam, en calmini en juurima ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe yaroɓe keddam toftoro kaɗam toɓe mbawi wonde wonirde foof. En calmini moni foof inde mum tawin wonde yettode mum. weltare waɗi en gaɗa weño ndo Allah rokki en tawtorede hikka, nde tawno hanki jamma ko jamma mawɗo, jamma e nder jammaji, jamma teskoteɗo cimteteɗo e nder dartol windere nde. tawno ko hanki ko ñalawma mawningol golle Djiby Ba ɓurɗo lollirde guel ngal Toksil, woni dental yakare Guendi. hanki wonno ko wiyete ko anniversaire mum, tawa ko lawol ɗimmol nde tawno hitande rawane nde wonno lawol gadunol hikka woni lawol ɗimmol. woni hanki 21 lewru setto hitande ujunaje 2018 ɗo e Daara Djolof. ɗum waɗa to dingiral sukaɓe Daara, woni foyer des jeunes. golle mawɗe ceedama toon hanki jamma. yimɓe notima kewal e peewal, gila yimoɓe ha e amoɓe, ha e yewtoɓe, ha e hoɗoɓe, e kala bandiraɓe makko kadi, yiɗɓe makko, sehilaɓe makko, rakkuruji gari kadi notima. hono Dembis mo Faba Leñol, on immi ko ha leydi Mauritanie, Nouakchott, walla mbiyen Darou Salam, wuuro Diame l'Islam, ari ha ɗo e Daara Djolof gam hawridde e anniversaire yakare Guendi. taw ko émission mum walla mbiyen yewtere mum nde waɗata e radio Ferlo FM 94.0. yewtere wiyetende Rakko Bindol. ina wonde fans club mo yakare Guendi, woni fedde yiɗɓe yakare Guendi. tigui golle mawɗe hanki ceedama to foyer mo Daara Djolof. eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en wattu min guuri tawden ɓeyde diine men en ustaki. on beltanama ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe ko musidɗo mum Bolumbal Fulɓe, rewno ɗo yettinde on salminago. en jetti dendagal wawɓe arde kadi tawtorede golle ɗe, guilay ummiɓe ɗo e guure e nder wuuro he, ha e ummiɓe guure séraji, ha e caggal leyɗele leyɗele catiɗe. en jettiɓe kamɓe kala ɓe mbadi kuptodinde e pullo hen mbo wona pullo hen. e jaam e kiis Allah wona mum ko musidɗo mum Bolumbal Fulɓe, gorko mo Deguey.